Banndiraaɓe musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe, miijorɗe fulɓe noddi ko yo fulɓe njiitondir, yo pelle fulɓe njokkondir tawde pulaagu. Daartol Dennda Dakamri to Gunaas waawaa seerndeede e nguurndam cosɗungal o, hono Ceerno Muhammad Sayid Bah biyetenooɗo Ceerno Siraaji Diin walla kadi Ceerno Mawɗo. Ceerno hoɗii aduna ko e hitaande 1900 e nder wuro wiyeteengo Cikkite e nder falnde Podor, bannge rewo Senegaal. Oɗo ganndo Allah waɗii lappol mawngol njiilaw ganndal ko adii nde o aafata dental mawngal pottitinowal cente cente yimɓe, ummortooɓe e juulɓe fof e leyɗeele hirnaange Afrik e ko wonaa ɗoon tan. Banndiraaɓe, hannde ko ñallal nde hoore min ina hawri e 27 lewru seeɗto, hitaande 2025, ndeenka Allah e meɗen.